Assalamu alaikum bandiraɓe e omine Winndere-tv mi salminimo ne kala inde mum e yettode muɗum ko min Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hunare arti waɗan ɗo émission jaam ɓuuri ɗo e Winndere-tv. Émission men hande noon ko laabal guila e nder galle ha e beddaji he. Somi wi laabal noon ko enen rewɓe ko enen kalden laabal nder galleji meɗen, laabal e nder cuuɗi men, laabal e ɓalli men, laabal ha e beddaji. No laaɓirta e suudu ma, laabal ngal jiɗɗa e ɓandu ma ndu, jiɗɗa ɗum e suudu ma, jiɗɗa ɗum e sukaɓe ma, ha gartira ɗum e galle ma hen ni, laaɓira noon kadi e beddo. So ɗum sa addani hoore ma laabal, a laaɓani suhaya ma, laaɓani e nder galle ma, a laaɓani e galle ma, a wawata wiide a laɓɓini e beddo. Ɗum noon wadde an adoro e hoore ma to d'abord. Hoto jabtundi ene woowa e galle ma, hoto jabtundi ene woowa ha e damat galle ma. So ɗum a yeehi hen rewɓe ɓe ganduɗa ganda laɓɓinde damat galle, te a wawa laɓɓinde galle ma mbiya a laɓɓinta damat galle. No pidirɗa subaka ni lawƴuɗa ɓandu ma ha laaɓi, lawƴuɗa kaahe ma hirande ha laaɓi, lotɗa sukaɓe ma, pittuɗa suudu ma, hoto ha ɗon tan. Laaɓal ngal haɗani ɗon, laaɓal ngal laɓɓin galle ma. So ɗum kala mbiɗo salamu aleykum haade yettade nder suudu to, il faut ko ma ara e galle he taw nde fuɗɗo faade nder suudu. Ɗum noon wadde sa laɓɓini suudu ma, laɓɓin galle ma, sa laɓɓini galle ma, laɓɓin damat galle ma, paya e bedda. Hayso tawi a wawa laɓɓinde beddo foof, an wadde hoto etta wadde tuundi e bedda he. Hen saaha a yiyat mo ganduɗa gara e galle mumen salamu aleykum ko buuɓi ɗi mbiyatma maaleykum salam. Damar galle muɗum ko balis ne heewi, ngama hay ummade sa nani mas'erun ɗum ɗo oto ene korna, ngama ummade yaade rufoyde balis galle ma, ha balisa ma ha kene rufa ene saro e laabi. So tawi won kalɗo mbiya ɗum haaju ma ala hen, ahan haaju mum ko nan hen. So ɗum balis cariɗo ne wawi arde taw kanko o laɓɓini damar galle makko, o laɓɓini galle makko, an a addi hen balis ma ha e makko. Ndiyammeje ko paac e damat galle ma walla e bedda. So woodi kala mbiya bedda buurla, hankay beddo ko enen fof ndendi ɗum, kono an ƴewata kala ko balisa mbaɗɗa e bedda sa rentaki koye ma artata. Kadi calcula hadi an ko yimɓe ma ngare ma, yimɓe hade nade galle ma hay koye beddoɓe gadorto. Te neɗɗo kala na tawri bedda ma no wayi sa rentaki an e hoore ma yor. So ɗum an ka debbo ka desaɗo, an debbo desaɗo sa fewni mo takkodirɗa o fewni, goɗɗo o fewni, hay so woni bedda kiɗɗi noni mbawi wade fof ko ɓe mbaɗi conseil. Kono an kam bedda mono ham yoɓe cettono bedda mono ko bedda pewɗo. Kono sa ari woni ha ari tawa bedda ene heewi diƴƴe salte ne heewi e beddaji he. Kuusuji suha e moɗon gamon hay nawde balis jiya jomumen beddo. Ɗum kam ha ɗo joni sa hen bedda tata kuusuji kene cari avant tout d'abord sabu ɗum to adi ni ko moƴƴani. So ɗum ne musna hay reedu ɓiya, kono ɗum an a andata ɗum, an jiɗɗa tan ko weddade. Ɗon tan saltoyagal fuɗɗori. Pewnon beddaji ɗi, pewnon galleji ɗi, pewnon e koye moɗon. Beddo ko bedda buur, kono buur ne wawi joɗade ha ummo taw arani ha e bedda moɗon. Hoto fewnude sibabude buur ni ma ar, an fewnude sibabude an hoore ma, an suhaɓe ma e an aroɓe e maɓe, pour mbawa rokkudemo respect, mbawa rokkudemo onon foof kadi respect onon wonɓe e bedda ɓe. Hen saaha ala añani hay wiide ni neɗɗo ar galle amen. Cuɗum so ari ko diƴƴe keɗen moolo Allah, buuɓi keɗen moolo Allah, hay goto anda ko ɗum ko ɗum woni. Kuusuji ene cari, diƴƴe ene way enen mbay tan wonɓe ndungu ni taw wonani hay ndungu, taw gonduɗa ndiyam ko paac e beddaji. Donc an hoore ma hay siwlisde. Te kala salte mo mbaɗɗa e ceeɗu andu so ndungu so ari koko fartey ma. So tawi ko kuusuji ma koko cari, kuusuji suha e ma ene cari, a weddima. Sa ƴewrani kam reedu ɓiyendu koko musata, ƴewru kam kanda toɓo toyi foof andi kam on salte koye ma fatata. Salte o mbiɗa beddo ko bedda buuɗo ka baɗo an teyo, salte o koye ma fatata. So ndungu Dakar enen fof enen gandi ndungu Dakar no wayi. Dakar ne faadi, ndungu so ari ene muusi, balisa ma ne heewi. Ala yiya woni hen galle ni hande ɓe ganduɗa ndemeje ha joni nan ɗon cawi ha joni sawrani. Mbiya galle mo takkodirɗa o taɗa ko galle bonɗo, yam ƴetton balisaji ɗi foof geddoyo toon. No wasa nawde ɗumen oto balis.
a calculta an so ndungu so ari on koñ heewi ndiyam ɗam ɗon ndiyam ne wawi arde ha e galle ma calculta ɗum an calculta tan ko yimɓe rufi ton on galle ko galle bonɗo on galle ko galle bonɗo kono so tawi tan galle bonɗo woni ko yimɓe goni ɓe koɗani hen so tawi galle o ala balis tunu wani kala ndungu ari kam hayso woni galle mono waɗi ndiyam andu an tuundi aranema ko ndiyam ɗum Allah addan ko ɗum arema kono so tawi an tuundi gadda fof ko on galle parda an din tuundi koye ma artata ƴewton ndungu so ari suha e meɗen ɓe ko puƴe ngari ɓawɗi ngari goɗɗum e goɗɗum taw ko enen liggi ɗum e ceeɗu he tinnoɗe balisaji ɗi nawe ɗumen no otoji balisaji he hen saaha laamu ne walluma ni an kono taw an a wallata hoorema adanama balis ha oton balis ari ha damal galle ma ko hamma ummade jaaha ndufoya ndiyam rufe foos tar ko foos uji jogui ɗen rufe foos so heewi sa onon gandi no mbaɗir toon ŋaccon so ŋaccima yeehi kono mbiya tan ko ala koye damal galle he mbaɗa hen saaha a ummata 5 heures du matin taw ala dawa gonta ko paaj e ndi a diƴƴe donc ka andu ni an ni hayto ko gonɗa hay sa salligui ni salligui ma bona ɗum fof ni ko hakke ɗum hakke bonɗo woni ɗon kala sa haali jomumen mbima haajuma ala hen on bedda ko bedda buurla woni hollum buur wima ya waɗɗo hen buur wiyanimo noon te kadi so jomumen so kaaɓi ha pari jeehi kalni maire walla kalni chef de quartier gasna mbiya o ko bonɗo siɗum o ñande en kanko booli minen kanko rendini min kanko ndimi chef de quartier kanko rendini min o kanko rendini min o taw jomumen koko laaɓe koye mumen an mo laaɓani komin jiiɗa kadi tulminde ɗumen batten hakkillaji e koye meɗen a wawa wiide a laaɓa tan e ɓanduma laaɓal ɓanduma tan gasi walla suhaɓam ne laaɓi sa laɓɓini suhama so jaɓɓi e damar galle waɗi salte o so kadi fayi ko nder suudu ma he walla mbiya mi lootima hami laaɓi tan yami yalte e bedda taw bedda buubi sa ari tan buubi ɗi mbamma hobbu ɗum yooɗani sehilaɓe ma gara so gara e beddel ne faaɗi taw ndiyam ne heewi buubi ne keewi goɗɗum e goɗɗum te on salte fof an waɗa ɗum wona laaɓal il faut laaɓa e hoorema laaɓa e suhaɓe ma laaɓa e galle ma laaɓa e bedda laaɓa e fof pewnen koye meɗen wona tan hankkadi tantade kami debbo tan moɗo wayni moɗo waytandani moɗo looro moɗo ñanto mo wendade tan kammi laaɓi non il faut gartan hakkillaji meɗen pewnen beddaji ɗi koɗo ko ma dañen kewtan jihen tan gadden suhaɓe garane pittere mbaɗandani an ɗum wona ko laaɓal wadde an gallon laaɓal kay wadde adana ɗum gila dañani kew a wawa wiide ala sella ka taw a laaɓani non sa yiiɗi sellude il faut ko laaɓa ala hen saaha ala yaaha e bedda jiiya neɗɗo tan asa so asi tan itta wasintor mum ubba walla jiiya taw worɓe mawɓe hellifaɓe responsable uji so foos mumen so keewi ngala hakkille mo ganduɗa enen mbiya go foof yo waɗ 1000 francs walla 2000 nodda oto gara ngacca ala kamɓe ko woni solution mabɓe yoɓe noddu tan mbaɗono samɓalel ni aɗa ɓe dokka ɗum 1500 asa so paari ɓe ngacca e damar galle he jiya koreji mabɓe wonɓe ɗon ɓe fof yimɓe wonɓe quartier ɓe jiya go fof hendune ummoɗo ɗum bang yo bang est ce que ɗum ne moƴƴi ɗum wona hunde ganduɗa hunde fewnde te ɗum ko haɗani ɗo ni e Sénégal si ɗum ɗo hen ɗo joni kala baɗɗo ɗum so yeehi so laamu hannama so ari nanguete te sa nanggama a añodirat e kalɗo si ɗum mbiya kañum nawma laamu añodirat e muɗum ɗum noon sa añi ɗum wadde an hoto hammin jomumen ngasa ngubba wasintor ko firtata ittu wasintoɗo sa itti ɗum mbaɗa ɗum en buus mbaɗa e mbalis ndiyam ɗam mbaɗa e foosma so heewi ngacca so oto mbalis ari ndufa ngalla pewnon koye moɗon pewnon galleji moɗon kono gason tan oɗon gubba te son gasi on gubbi so ndungu ari tan fof yaltat so ɗum beddo heewa ndiyam so beddo heewi ndiyam alay saw kañum ne fof ummito te so ummitima a yiyat fof artata ni ko ha nder galle so ɗum waɗi galleji ganduɗa so ndungu ari tan galleji mabbat ndiyam tator ha ara ha nder galleji he taw ko an ko gasanoɗa ubba ko ɗum artema suha e mum fof mbaɗa puƴe ane hoorema mbaɗa puƴe ɓawde ko eɗen moolo Allah heddono oɗon kaala e téléji oɗon kaala e radio ji laamu ngu wallani min ndiyam nani ga ɗum ɗo nani ga ɓawde suhaɓe men tampi hôpital jamma e ñalawma taw conséquence ko onon bonno ɗum guila e ceeɗu ballene koye meɗen
ballondiren e koye meɗen enen wonɓe enen rewɓe resaɓe kala leegal ngal ganduɗa ko hen ndeseɗa an debbo desaɗo an ƴeew bande peseere ma sa nani peseere noon wona hanmo gorko ma mo jiiɗuma gorko ma e gorko mo jiiɗumaɓe non non ko onon rewɓe resaɓe oɗon koñɓe ko onon mbawi fewnude koño hoto ƴeewe boombi ɗi koko jahata pewne koye moɗon mbawon mbaɗon set setal chaque mercredi walla chaque ma onon gandi jour mo mbatton pitton beddaji ɗi pewne ɗumen ha feewa onon mbawi wallude koye moɗon mbaɗoyon ɗum purde koye mon purde suhaɓe moɗon a wawa dañde gaga an a sellani cuɗum so tawi an ko dañƴa mbuɗo budɗi foof a yeehi ordonnance a wawata dañde ta gaga an a sellani dañal ma hewata ɗum noon il faut ko pewen e koye meɗen ballodiren kadi e koye meɗen laaɓal e koye men laaɓal e suhaɓe meɗen bandiraɓe on jarama ko ɗum gaddanomi on hande hokko on rendez-vous ha ñande wonde inchallah